on kinnama on kofnama on toranama jaam nguuron cellon Allah dandone ñaw joote basal e rafi e dendagal musibaji bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV on en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkomo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo muɗum en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna en jetti hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men on calminirama juuɗi ɓernde bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala hande ko émission men juddu jeeri mo Oumou Dieng debbo mo Douye Penda wowi heblande on kala saaha enen bismo juddu jeeriɗi ala no mbatten puɗɗorɗen junggo men ñaam Fatima machallah son jiime ayawo mon belta Fatima a salminama juuram mi salminima Oumou sista Oumou Oumou Yelam mi salminima kono mi salmini bandiraɓe Haalpulaar en fof kala biyo wimi e wimami fof mi salminimon voilà noon tigui o woni Fatima son jim bandiraɓe men garte mak joni joni ko pullu mais machallah gollotoɗo e banggue keddiɗo golle baɗɗi fayida mantiniɗo on mbiyam émission men juddu jeeri ñan foof ma addan men ɓiɓɓe fulɓe waɗɓe fayida taw nen gollo banggueji goɗɗi machallah hande om jeeya e ɓen ɗon junggo men nan bandam mi salmini mi juurim mi salminima indima e yettode ma assalamu aleykum min ko Mar Sow mi yiyetemi Sow King Toroɗo Mar golle mum min golle mum in Sicap Mbao non golle ma ko liggotoɗa liggoytoɗo min mi woni étudiant ka étudiant e mi waɗat slam mi waɗat mi windat mi waɗat min komi poète slameur mi windat bon eyyi kono poète slameur mais bindata ɗum hol ɗemgal ko jolfo walla français walla jolfo français mais mi windat français ko français français mi windat tan mais ala e ɗemgal tubakore ala du moins ala e ɗemgal pulaar ala mi windata demgal pulaar par ce que mi wawa haalde pulaar sa fewi mais mi jangoto pulaar pour windade pulaar hot jeeyaɗa min futatoro hotone Fouta Guédé Santhie walla Guédé village Guédé Santhie machallah mais golliɗa sowa ɗum wadde pulaar ala inchallah oy noon woni juddu jeeri mawɗo on gamtoyide me ayawo Pindi TV Dieynaba Diallo Dieynaba kono fof mboɗo salmina wagal lew kamɓe fof mboɗo salmina an Oumou e joom salmin e ɓe woni ɗumen plateau machallah mbar pulaar o ɓorani taw a wayri ene plateau non c'est vrai ala e on dirait que sabri e o sikki ala garen e Fatima hadmen nadde yewtere nde machallah enen mbaɗa présenté Fatima ko mbiten ko tan ñan foof enen jogui ɓiɓɓe fulɓe tiɗɓe dadiɓe dariɓe machallah in gollo e banggueji goɗɗi taw enen fulɓe en gandaɓe wadde enen fulɓe wonko joguiɗen Fatima oɗo men mbanmo présenté sen ƴeewi rewɓe animatrice kanko woni debbo eddiɗo waddi animation ke banggue salsa machallah kadi o rewi e téléji kewɗi e banggal série ji e théâtre uji kadi enen kewi yidem hen kanko woni Fatima Sy enen belto hande o ar o jooɗo e plateau juddu jeeri Fatima machallah golle ma e hoto puɗɗiriɗa e golle ma e a jarama sehlam Oumou Yelam par ce que ko ɗon mbiyanmami ñande fof mbimami somi noddima mbimami a sehlam wallahi ka guiɗam ma chéri adoré ka bandam ko min yiɗma kono minnene ko min yiɗma ndeysan voilà hande kam Pindi TV mi weltima e mbeɗemi ɗo koye moon bon pularam kam gandumi kam hande ma wel hande kam ma wel voilà je me présente
ko min woni Fatima Sy jeeyami ko luggetoroɓe affaire toon yaade han affaire yaade luggetoroɓe bon yaayam wi kam ko cukalel gonnomi de nden aɗa famdi nder mbiɗa famdi mbiɗa famdi han donc mbiyetemi ko Señora Fatima Señora Fatima min adi wadde salsa émission salsa comme animatrice ici au Sénégal do e Sénégal ko min woni première min adi wadde salsa sénégalaise animatrice donc mi weltima hen non je suis vraiment ravie de partager avec vous et on m'appelle la Señora parce que tout simplement je fais de la salsa pulaar o nattade pulaar ma belɗo ɗum tan min jiɗnani aha d'accord ala problème hande kam mami haal pulaar voilà donc je suis ko min woni animatrice sénégalaise min adi wadde salsa ici do e Sénégal kadi mbeɗa waɗa affaire u théâtre mbeɗa par ce que yimɓe jeewoto kam voilà ƴeewoɓe kam eɓene ƴeewa kam kono min woni Fatima mo jiyoton e théâtre uji ɗi et au passage mbeɗa salmina babam Tafa Ndaw Tafa production ko babam ko halpulat kankone ko kalat min ni kanko omo nani ɗum omo faama peut être yimɓe famata eɓe mbiya Fatima o ko halat kono min komi halpular de nene komi halpular de baba hande woni goo ma jooɗade plateau halpular bon non non hande wona goo par ce que mi rewi e au passage je salue le président Omar Ndiaye par ce que kanko woni le président de Assini Cuba parce que koye salsa o woni te tout ce qui touche ko memat salsa fof plateau mi jooɗat hen non plateau kalteɗo pulaar taw ko émission halpular non non c'est pas la première fois kanko ko présentateur de l'émission salsa fulɓe télé fulɓe donc mi rewi toon donc c'est la deuxième fois mais on ko salsa nawma toon et on ko salsa nawi kam toon bon mais Fatima hol téléji puɗɗi no foti téléji mbaɗɗa bon mi rewi e Rayɓe FM radio d'abord toon idimi parce que toon ko école mi rewi toon et je salue mon directeur Noa Badji Insa Sagna tonton Pamnia mi rewi e Rayɓe FM gummimi toon jaami LCS télé Ousmane Masseck Ndiaye de Saint-Louis est ce que aɗa wawi haalde téléji rek mbasa innude vite fait par ce que machallah ko poɗɗa ko addande leñol ngol hande ine heewi wonke paadema ko heewi inchallah e kala téléji LCS jaami 2STV nde gummimi 2STV garmi Convergence FM nde gummimi Convergence FM jaami DTV ha joni mbiɗen DTV ha joni mbiɗen Convergence FM mais que meccal ma fof koye salsa ko ɗemgal koye ɗemgal jolf mbatta ɗum walla français mo nannuɗa o ɗo eyyi mi waɗa ɗum e ɗemgal jolf mi waɗa ɗum e ɗemgal pular hay pular hot aɗa wadde hen mbeɗa waɗa hen pular mbeɗa waɗa hen français pular o heewani mbe sikki de no heewi min komi ha pular de komi ha pular pular ma ne laaɓi eyyi no laaɓi ne diggi noon Fatima gertogal goral no wiyete e pular gertogal goral ko gertogal sahaɗo gertogal taw ko gorko gertogal sahaɗo min komi happular de gertogal taw ko gorko taw ko gorko an fade gueɗal ma Dieynaba aɗan ar ono fof je question ko gertogal taw ko gorko ko gertogal gorko Fatima mbeɗen arta joni joni ewa wona noon salminam non mi andin plateau avec Fatima hande haydara webta machallah frère koye nanmi ko kalɗa koye ko fate poéme uji hen gollotoɗa ewa koye ɗemgal français en kalin ɗum nani affaire yaade Fouta a yata Fouta affaire dillude milieu halpulaar eyyi min jahi bon Dagana
Dagana mi rewani Fouta que 5 jours je pense que j'étais à Dagana. No bel gollima a feeri dillude e pular e bangal pular. Babun ko pular. Non gollima ko liggotoɗa ko bel a feeri liggade e pular ko wayni émission ji pular walla mbaɗɗa essayé windude poème pular a feeri ɗum wadde. Mi essayé windi poème pular. Mais a suwa yalde. Ça fait juste 7 jours je pense. Oui, j'ai pu. Aɗa wawi rokkude men seeɗa ko binduɗa koye pular. Mais je l'ai écrit, si je peux lire ça. Donc hol poème mi nani nan mbiɗa winde Cheikh Oumar Foutiyou Tall hokka men hen seeɗa tan. Il y a un problème. Allez. Aujourd'hui j'écris sur l'élégant, le géant du Fouta. Aux nuits je décris le combattant, le croyant du Coran. Au bruit s'écrit ambiant, proclamant Ya Allah. Supérieur à son maître et maître à Bajaj, unique parmi l'être que je n'ose le comparer en l'âge. Existe-t-il des lettres pour décrire son personnage? Malgré mon caractère piètre, je prends le soin et je m'engage pour vous parler de l'histoire du Khalife général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal. Omar, un homme de source qui est allé vers le savoir. Par ses voyages spirituels, il détient le pouvoir. 13 ans de voyage, il répond au devoir. Il revient à ses terres avec l'idéologie de promouvoir, continuer le travail du prophète, faire la propagation de l'islam. Il créa son empire musulman. C'est un grand, un savant, al-imam. Je vous parle de l'histoire du Khalife général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal. Omar, un homme prédictif, annonçant l'apparition du héros colonial, le souverain des Baïfal, le noir qui a suivi les blancs et a détourné tous leurs plans pendant 7 ans. L'homme qui a prié sur la mer, tout bas sa terre, dont l'islam prospère. Mouridullah est un repère qui vous libère de l'enfer. Bravo. Machallah, merci beaucoup. Merci. Dieynaba, a jalli Fatima joni gertogal goral no wiyete pular. Très bien. Taw ko goral no wiyete pular. Mbeɗen acci mi waɗa ɗum comme annami neɗɗo gertogal taw ko gorko mi waɗa ɗum comme annami neɗɗo mbeɗen noon paamirta gertogal gorko. Gertogal goral an ko jalɗa ko Fatima fof gertogal goral no wiyete pular. Gertogal gorko. Gertogal gorko wiyete Fatima no wiyete ko gertogal gorko. Gertogal gorko an Dieynaba goral an wiyete yo ko hakkille ma adde fof addu hakkille ma adde fof gertogal gorko ewa ngori wiyete ngori ah pour prochaine fois ngori wiyete on noti d'accord mi noti ah gertogal waɗi ngori e jarlal ngori wiyete. Ok joni garten hande e thème mo jiɗɗen o nadde jiɗɗen yewtude hande jeunesse hande gonat koye namnade droit mabɓe ganda devoir mabɓe holko saabi gadduɗen yewtere nden hande actualité gonaɗo en jii diller baɗɗo auto ji bonnama e station ji kaaki janan bonnama a faami Fatima an won ko ganduɗa hen seeɗa men gar hen gueɗe kewɗe bonnam hen sababun hoɗum jomumen cikkat kañumen koye droit mabɓe goni te ganda devoir mabɓe te hande ko bonnete ko foof hande sa yi Sénégal wawa yaade kala ko fewna so yimɓe tikki bonno en donki yaade a faami goto foof nen fade e président walla laam anda pour pirtaka an ligganto ɗum hoorema éducation d'abord yimɓe fof neha mais hol façon neydi mo yimɓe nehira a faami comportement poɗɗa jogade aɗa foti janggude an aɗa yiiɗi foftade aɗa yiiɗi ɓornade comci moƴƴe aɗa yiiɗi matériel uji fof sa ummima aɗa jambit Sénégal yahani a anda devoir ma hande hay mo gonanɗa o so woni kanko gonanɗa ko bonnete ko hande kanko sa lelima hôpital o arato ƴeewoyma so woni mbiɗa ka ballanno ɗum a tampinima sa sokama hen o ƴeewiyatma so woni kanko ballanɗa leader on ballanɗa a tampini leader on wadde wona foftere e leader on te wonko bonnata
aɗan bonnanni leader e hoore mum wonko bonnantam hen atinan par ce que aɗan bonno matériel uji foof anda o jeeyi anda o jeeyi rutti ɗum ɗon ina wawi ɓeydude penni leader o ina wawi ɓeydude ɗum probléme aji sababuni ko bonnako waddi devoir men hannde toujours en ganda ɗum mais droit men en namnoto ay mi waɗani ma dog sax mi feranima Oumou Yalam kono hay rafi corona o ɓeydot ko adude couvre-feu waɗa prolongé par ce que joni so tawi woni rassemblement ari toon joni affaire o ɓeydoto quoi te minen min tampi vraiment franchement min tampi vraiment en cas Souka par exemple mon frère je te salue e en cas Souka kono joni affaire ma fof bonat par ce que joni a wawata yaade wadda salam mo mbatta o par ce que affaire o haɗata 21 heures pile ɓe mbiyata ko corona ɗum ɗo ɓe fermi ɓe uddi lawol nge fof te won liggirtoɓe a wawa yaade liggey ma par ce que oɗon mbaɗa spectacle uji oɗon yaha ha dagano ko joni a haali ɗum joni a wawa yaade par ce que frontiére o ko udda fof koko udda affaire de rafi o joni rassemblement on ko addata ɗum sa heeli auto walla bus o ko yayma natata hen somo yaha hôpital bus mo kelɗa o a sumi bus sa rafama ko yayma yoɓat safroyma hôpital safroyma hôpital yayma so waɗi so lelima joni ko bus o nawatama hôpital joni hay an saɗa yiiɗi yaade ko bus o ƴettata joni sa sumi bus o joni sa heeli bus o to nadda ko famille ma e bandiraɓe ma fof wasta hen mi joyi sehlam mo wiyetoɗo Jules Ndiaye Londres affaire Ousmane Sonko vraiment kanko ko partisan Ousmane Sonko kono ɓe o waɗi gaare auto makko ɓe sumi ɗum ɗo auto makko te yimɓe Ousmane sumama ha laaɓa wiɓeɓe keeɓe yimɓe Ousmane Sonko kamɓe bonnoy e bonnani gonduɗe Ousmane Sonko voilà te hay ɓe tinan ni ko ɓe ɓennuni hoore mabɓe ɓe bonnuni hoore mabɓe te ko sukalon mo ganduɗa min de sukabam ɓe jaltata ɓe mbaɗaya affaire bonnagal boowal mais ɗum par firtani ce que min ala min mi yiiɗa ɗum par ce que premiére sa bonni affaire ma bonnata a bonnini kam a bonnini hoorema a bonnini tout un peuple aduna foof joni noon ɗum ko message mo totatmi e te président mo cikkuɗa bonnantama kañum foof nden timmi après enen koye enen artat haɗa artude goɗɗo donc c'est pas vraiment yoɗani il faut que ɓe te mi nani nani e nder haalma ko hono mairie Keur Massar mbiɗa mairie o hon auto ji mum nen reena had bonnede wadde probléme o famɗani 2 auto gendarmerie nan mairie hanki mi yahi toon mairie Keur Massar mi yeehi e leegal ngal kono mi tawi 2 auto gendarmerie nan gara toon namdimi o goto par ce que min comme mbeɗen journaliste affaire télé o radio mbimi oɗo am ɗum kam ko tahi journaliste auto ji ɗi nanɗo wi kam par ce que ñanden ɓe sumi mairie Keur Massar haɓe bonnini yimɓe foof affaire u extrait de naissance u yimɓe ɓe foof boni tous les documents ɓe sumi ɗum pourquoi ɗum aɗa suma ko ganduɗa an jeyi ɗum joni waɗɓe noon ko droit namnoto ɓe darani toon ɗiɗi auto gendarmerie voilà c'est ça nanmi kam no waɗi comme comprendre non si pular ma laaɓi an ka bombo junggo ma donc a nani ko Fatima haali ko waɗɓe ɗum ko holɗum eɓe goytoto droit maɓɓe est ce que koye droit maɓɓe eɓe goy sukaɓe bon ɗum ko waɗe o fewani parce que bon, la jeunesse la violence ne doit pas être au devant on doit ko kalta ko tellement no waɗi importance haal ɗum e pular an min saɓorima sax seeɗa non o toñet tan o toñet suus rek kaala woto hol wona violence waɗat rewo feewi par ce que violence moƴƴani wona violence waɗat non wona les ay enen fof gondi wona ko violence waɗat rewo feewi rew Dieynaba ko firti laamo wala rew ko laamo wuuro o yiiɗi wiide mais on peut comprendre aussi que la jeunesse est un peu frustrée sabi Allah haal pular
woto hul aussi won à l'aise par ce que émission juddu jeeri ayi enen jooɗiɓe ɗo fof hay goto saɓarani keddiɗo donc bawɗo addetaɗo bawɗo pulaar normal addetaɗo concept émission o ko juddu jeeri donc won à l'aise hay sat diale won à l'aise ma yi mbo caɓorɗa ma yi saɓorɓem d' accord mi haaldi jeunesse o la violence waɗa nawde nguuro yawtu e woten jaale jambour gacce jambour ar e woten jaale jambour haal vas-y e haal non mamin paam wona violence wona violence nawrat aduna o wi aduna o rek ɓuura ɓiir aduna o wona violence nawrat ɗum yes mais sukaɓe nen un peu frustré quoi parce que la gouvernance n'a pas pulaar la gouvernance comment on dit ça en pulaar gouvernement o rek ɓuura ɓiir gouvernement o wawade changde dundu sukaɓe o wawa change gurdam sukaɓe armi walluma ar wawa haal continue mam walli mam sagge kono a waɗat feere noon kala pulaar kam Fatima gacce jambour Dieynaba gacce jambour allez e haal gouvernement o wawa change gurdam sukaɓe parce que je peux dire que pulaar jiɗmi wiide je peux dire ça signifie jiɗmi wiide jiɗmi wiide sukaɓe o jangiɗo sukaɓe o jangi ha pari ha fewi sukaɓe o wona tan solde bornude wona tan bornude yami golle ma par ce que gandimi kam min ɓuurimo nande pulaar sukaɓe wona tan bornu wona ɓohnu comti sukaɓe wona ɓohnu comti allez pulaar ma ina weeli kam non c'est sérieux non c'est sérieux ina weeli machallah non aɗa andi pulaar juddu jeeri ina weeli sukaɓe wona tan bornude comti ko noon bornude comti mais sukaɓe o jangi ha pari mais ala liggey sukaɓe ala haydara e gouvernement o waɗani haydara pour sukaɓe o donc sukaɓe o e frustré dana frustré parce que aywa Dieynaba bisimilla ar hen Dieynaba sukaɓe nena kaɓono droit maɓɓe ganda devoir maɓɓe wadmen ɗum addude actualité gonaɗo bonnere heewi coow heewi haalulaji heewi probléme aji keewi a faami ɓe nen jingga ɓe nen jingga majjini kamɓe jingoɓe wulloɓe en gandi ɗo gonga heedi mais nen majjini sukaɓe mo gandaɓe haydara a faami donc holko pamɗa eko bonnete ko c'est normal walla est ce que an aɗa foti wondude leader hannde jalta kaɓeɗa bonna autoji ɗum est ce que ko yidde wallude leader ma walla ko yidde bonnande leader ma par ce que sa woni jeune hande aɗa haɓana mo ganduɗa hande saɗa haɓana ko jettiɓe ko fof hay goto ala hen kamɓe fof ɓen jangoyi eɓen étranger eɓen jangoya an noon mbiya an wonimo few aɗa bonna autoji aɗa waɗa baane route o hay goto wawata yaade hay goto wawata tali o aɗa waɗa hen walla pulaar mbiya kallo aɗa suma godro oji oto yahata oto arata bonna kake janane ñande mi yi goto bus Dakar dem dikk ɓe woni e bus oɗo ɓe woni wona Ousmane Sonko natata hen wona Macky Sall natata hen ko minen natata hen e étudiant uji mais te yimɓeɓe ko étudiant
étudiant wu tan rewi sonko te kamɓe eɓe jangi eɓe est ce que étudiant wuy tan Si, non oui. non an mbo gon an ka étudiant mbo gonduɗa min comme étudiant bon j'ai pas le droit de parler de mon d'accord mais je suis pas d'accord mi jaɓani wonde kamɓe tan gondi hen wona étudiant o tan non non kono hay ukat na watno étudiant o heewi hay ukat hay université na watno ɗum ɗo na watno kamɓe bo gono ko étudiant ɓuuri hen heewde ne heewi heewde to par ce que kanko sukaɓe baɗɗe makko aɗa waɗi comprendre joni par ce que won juwaɗo oɗo e hoore ha hande so a yaltude e museki montinowo ɗum eyi kam ko policier o e no jiidani policier piyaɗo brique sukon gorko gorko gondunoɗo e makko han mbi wonko hedde hoore nde yaltani ay wona ɗum ɗo kanko waɗi ɗum hoore makko gasi aɗana haɓana mo ganduɗa omono e galle makko jooɗi e sukaɓe ano yette no hay so woni ka jiɗɗo neɗɗo ni a wallani ni hay jarɗo baɗɗo aɗa haaɓe hay on a wallani ɗum a wallani a bonnon tu minita no wiyete kay a bonnon tu hoorema si hoorema bonnon a bonnanat hoore ma Fatima hay janggo sax eɓe Ngaren. jogui procès garen eɓe jogui procès janggo 12 personnes e diller baɗɗo ko debbo waɗi ɗum diller baɗɗo diller baɗɗo ni ko debbo waɗi ɗum est ce que en tant que an debba hersani non c'est min hay ha joni berdam men no Moussa nde nanmi radio walla télé eɓe kaala inde debbo o no Moussa kam par ce que komi debbo komi yaay ina yurmini no yurmini ina hersini komi nene komi miñe komi nene komi miñe komi mawniraɗo komi miñiraɗo hen komi miñiraɗo hen joni noon Moussa kam somi nani radio eɓe kaala inde makko ñande fof eɓe kaala soɓe pini eɓe mbaɗa ndekki e makko eɓe mbaɗa ndekki e makko eɓe mbaɗa eɓe kaccitade e makko eɓe mbaɗa ñamde e makko judde jeeri o nafi de kanko watti wadde moon corrigé te kanko ndo arande ɗo onon caɓorno et pourtant min waɗatmo corrigé guila nane mais hande yo judde jeeri ƴetta makko exemple ndo arde ɗo début hay salminago makko laaɓani kono min wona judde jeeri de min komi Haalpulaar tigui Haalpulaar am ne laabi cer to jibinaɗa Fouta Fouta ala Fatima min to jibinaɗa Fouta to jibinaɗa wiyan to jeeyaɗa de ɗum jibinaɗa fo juddo fomo juddo eyyi ko ɗum mbimami hoton min ko Mauritanie jeeyami jibinami Mauritanie jibinaɗa hoton mawnuɗa Dakar mawnuɗa kono ay esam kala halatno kam Pulaar yo Allah yurmomo yaafomo Malado Diallo kanko jibini Ablaye Ba wonno gorkam kono hande kam mi weltima e Abdoulaye Diop mbiɗa jogui didi Ablaye Ba Ablaye Diop kono Ablaye Ba kam kanko woni sukaba kanko woni bamum sukaɓe ma kanko edino resde kono hande mi weltima e Jomum Jubbo o par ce que grâce à kanko mbaɗmini hande wona kono mi weltima e plateau ma o par ce que juddu jeeri kam min mi wona juddu jeeri komi Haalpulaar tiiɗi non sa nani juddu jeeri jibina Dakar min kaldo e ma o komi juddu jeeri juddu jeeri firtani rek mi wona Haalpulaar non non juddu jeeri ko Haalpulaar mais sa nani wiya juddu jeeri firti Haalpulaar jibinaɗo ɗo e Dakar mawni ɗo e Dakar ɗum firti juddu jeeri a faami wona mbo wona Haalpulaar juddu jeeri ko Haalpulaar tigui kono Haalpulaar jibinaɗe teeru jibinaɗe France ita e sen limti gasat min noon cikkinomi juddu jeeri woni mo ganduɗa wawa haalde Pulaar nanani Pulaar makko diggani jibinaɗe teeru taw Pulaar mum laaɓani eyyi kono min Pulaar am na laaɓi pourquoi a anda ngori pourquoi a anda ngori ngori kam mi anda ngori mi anda ngori gertogal jibinat walla toccinat gertogal toccinat jibinta moynin ɓiyum ala toccinat toccinde won oppat nenuji makko di ko ɗum woni toccinat eyyi o oppat nenuji makko tan nenuji boofooje boofooje o oppat boofooje eyyi gertogal jibinat walla toccinat ala gertogal wawa jibinat kolan gertogal jibinat walla toccinat wawa jibinat ko toccinat
wawa jibinde toccinat Dieynaba gertogal jibinat walla toccinat Fatima aɗen min ko welimi ma machallah e aɗa waɗi free aɗa faami te ayi ɗum ɗo sa waɗi free a suusi rek machallah aɗa wawi yettade ɗo jiɗɗa ɗo ko cuusal tan hay goto wawa no gowmi wirude ɗum ni kono noon Fatima mi jaɓani Mauritanie jibinaɗa Fatima hon jibinaɗa ɓe Dakar jibinami ɗo jibinaɗa ɗo mawnuɗa ɗo jibinimi ɗo mawnimi mais an kay ka jambar affaire a yaade Fouta ala mi nden gonnomi cukalel par ce que mi namdi kawam e yayam o wi kam nden ko cukalel gonnomi nden aɗa famde eyyi kono gandumi kam ko Fouta a teskataka luggetoroɓe eyyi kono a teskataka kam teskatake a teskaki no jaaɗaɗa mi waɗani reccuɗal e teskataka bon siftorde dal siftorde ok bon mbeɗa woni e groupe famille am hay toon sah ko toon wallimi seeɗa somi woni e groupe o gandumi kam ana ɓeydi majjinde Fatima teskataka bel a siftorta so tawi mbeɗa siftore nde gonmi cukalel e no jaatande toon e nden aɗa famɗi a teskataka dal bon non eyi sey ewa ko noon tigi joni Anny affaire a yaadi Fouta machallah ko mbatta ko est ce que aɗa paari arde pour wadde ɗum e Pulaar par ce que ko mbaɗɗa ko ɗo e Cheikh Oumar Foutiyou Tall sa waɗi ɗum e Pulaar kadi ɓeydot welde aɗa paari ɗum eyi mi paari ɗum mi parani taw mais mi jangat ha paari e mais nene hakkille ma ko mbiyata juddu jeeriji waɓen ma bon université gonɗa o j' espére ene heewi juddu jeeriji ko mbiyata juddu jeeriji waɓen ma aɗa waɗɓe encouragé kadi gara émission o cuus c'est pas difficile bon c'est juste le fait de partager et c'est le fait aussi de savoir et le fait de haalde Pulaar kadi le fait de haalde non an le fait de haalde Pulaar hande le fait de haalde Pulaar non an haal Pulaar mi haalta gallem Pulaar ko do mi haaldi Pulaar donc mais galle ma eɓe kaal Pulaar gallem mbiɗa haala Pulaar mamam haaldede Pulaar e mais samay badiane haalde Pulaar gorgilaaɓo mais min mi haalta gorgilaaɓe ma e mamma haalat Pulaar e yaye ma e bamma ne kaal Pulaar yayam ko jolfu babam ko halpulaar haalde seeɗe tan Pulaar bamma ko seeɗa e an aɗa tinni min e babam haalde plutôt en français bamma français ɓurɗon heewde haaldude mais est ce que aɗa paari pour janngude Pulaar o eyi mi yiɗi aɗa yiɗi waawde Pulaar mi yiɗi d' abord dem Fouta aɗa yiɗi yaade Fouta mi yiɗi yaade Fouta janngo e Pulaar eyi sa mi ari mi bindo mais aɗa waawi janngude ɗo eyi sa paari njaha Fouta ƴeewa jilloyɗa te surtout comme ka étudiant comme wonko mbawɗa windude ko heewi mbe sikki sa yeehi Fouta wonko wawaɗa ndem apporté e jangde ma wona Dieynaba Diallo an hande an foti wadde encouragé jooɗiɓe e plateau par ce que an ediɓe ɗo holko mbiyataɓe e ko mbaynirtoɗa bandiraɓe ko mbiyata oto pule haade Pulaar ay sa waɗi hen hakkille ma tan ma nan par ce que min joni mbaɗen ɗo annani tan waɗi min cotisé Fatima wi kanko waɗma cotisé accu jaam ay aɗa woni hessin Fatima nden woy ala ko woyni kam ko wona ɗum ko woyni kam mi siftiri mbeɗa siftoro seeɗa kawam El Hadji Djibril Niang
ko sankiɗo kono o meeɗa fiide kam laawol goo galle makko gonnomi nden mi haali jolfa e galle makko tan o fii kam ndeysan joni o wona ɗo omon e leydi kono mbeɗe siftora ko ɗum jumini kam da ndeysan non woto way Fatima machallah woto way Fatima non woto way yo Allah yurmum yaafom Allah nannum aljanna firdawsi anni ko mbita en tant que hande sukaɓe joddiɗen ɓe plateau juddu jeeriji holko mbatta encouragé sukaɓe neɗɗo waw fotani oppude ko gonɗa wa ko gonɗa par ce que minen foof komin halpuraɓe reɓe yayam ko Dugel Niang o wiyette yayam mbeɗa salminamo au passage ko halpular babam ko halpular min noon komi halpular kono ayi joni mi oppi lawolam ha joni mbeɗa waɗa débrouillé tan e pular o kono wona ko jinmi sinno ko sagam mi yaha Fouta mi dañat temps mbeɗa yaha to gummumi to gummimi par ce que ko toon jeeyami ko toon mi yiiɗi ko toon woni teram bon leydi ma eyyi toon woni leydam kono conseil mi tottude e sukaɓe foof yoɓe waɗa creusé yoɓe waɗ askinde moni foof anda to jeeya surtout an bindowo yoɓe askinde il faut yem jangno askinde voilà il faut eɓe askinde sa yi mo wonoyi ɗum ɗo ma ko bande ma sa salmini o wiye ko halpula aɗa andi ibadu en ko noon ɓe mbaɗat so wimi assalamu aleykum sa wi assalamu aleykum tan eɓe gandat koye on coin on ɗum ɗo banggue bokkuɗa lay en selbima lay salminama mabɓe ko c'est ça joni pourquoi pas minen aussi so tawi mi salmini mbima mi nanga def mbiya ça va aɗa selli tan mi wawa oppude ma mi fotani oppude ma normalement mi foti ko jaggude ma mbeɗe waɗa askinde ha mi anda an to jeyda peut être ko wuro men jeyɗa peut être que min wuro mon jeyami donc ça c'est important il faut que minen halpulaar il faut que minen sehilaɓe imen bande yoɓen jaggodira ko ɗum woni affaire o par ce que hay goto anda noon tigi Fatima e o mbayno e merci salminima merci beaucoup mi weltima no fewi kadi hande aɗa jogui émission gaccuɗa émission ma ndeysan uniquement pour joɗnaɗen plateau ko hunde mawnude am machallah in mawni am vraiment mi weltima no fewi ka neɗɗo moƴƴo cuusɗo kadi jambar e banggue ɗo mbatta ɗo men ballodir kadi ma arte milieu halpulaar o par ce que in sohluma no fewi machallah hande ka faaro milieu mo gonɗa o mais hande koreji ma kadi in cohluma par ce que ka faaro ɗo te ka neɗɗo tinniɗo jambar cuusɗo machallah waddi ɓiɓɓe fulɓe yo dekku Fatima Jungu enen cohlima milieu pular men par ce que omon waɗa golle mantidiɗo e banggue goɗɗo bandiraɓe kala ko ferjita e ko tata onon ñaaga yaafuy nde tawno ɗemgal wona teppere kono in tato te baɗɗit tan yanata kadi neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men juddu jeeri ha saaha goɗɗo so wonde welede jomiraɗo